Faman azlamu, alaa fotuɗo tooñude ka hoore leydi ɗoo, mimman kadaba, haa hewtiti on fenɗo, ala Allahi, liɓi e hoore Allah, wa kaddaba, o fenni, bissidqi, goonga kan, id ja'ahu, tuma nde ka ari mo. Alaysa fi jahannama, e wonaali ka nder yiite jahannama, maswan, werde, lil kafirina, wonande heeferaaɓe ɓen woni. Walladi, oo ɗoo, jaa'a bissidqi, arduɗo e goonga kan, wa saddaqa bihi, o yilti, o goongini ka, bi maana ɗum woni Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ulaa'ika, ɓen ɗoo, humul muttaquuna, kamɓe hulooɓe Allah ɓen. Lahum, no woodani ɓe, ma yasha'uuna, kala ko ɓe faalete kon ka aljanna ton, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Dhalika, ko ɗum ɗoo, jazaa'ul muhsiniina, woni njoddi moƴƴinɓe golle ɓen. Liyukaffira Allahu, fii yo Allah huɓɓutu itta, anhum, e maɓɓe, aswa'a, ko ɓuri bonde, alladi, ɗin golle, amilu, alladi, ɗin piiji, amilu, ɗi ɓe golli. Maanaa fii yo Allah huɓɓutu itta e maɓɓe, aligoy fii yo Allah yaafo ɓe, ɗen golle bonɗe, ɗin konnguɗi bonɗi, ko ɓe ɓuri wowlude e ko ɓe ɓuri huuwude. Wa yajziyahum, o yoɓa ɓe, ajrahum, njoddi maɓɓe ndin, bi ahsani, ko ɓuri labeede, alladi, ndin, ɗen golle, kaanu, ɗe ɓe laati, ya'maluuna, ɓe golla. Fii yo yaafo ɓe bakkatuuji ɓurɗi bonde ɗin, o yoɓa ɓe kadi njoddi ɓurndi moƴƴude di golle ko ɓe laatinoo ko ɓe golla. Allah ko jom yurmeende. Alaysa Allahu, e Allah wonaali, bi kaafin, ko o yonoowo, abdahu, jiyaaɗo makko on. Allah woni yonoowo jiyaaɗo makko on. Allah woni gaynanoowo jiyaaɗo makko on. Allah, mi torike ma, gaynanan min e zurriya on e ɓe jentiiɓe lan ɗoo. Allah daali, Muhammad, wa yukhawwifunaka, ɓe no hulɓinirde ma, billadina, ɗi sanamuuji ɗi ɓe woni rewde, min dunihi, ko hewta Allah. Toro ɗum no kirɗi, wa man yudlilillahu, kala on mo Allah majjini, fama lahu, haray heɓantaake mo, min haadin, immorde e fewnoowo. Wa man yahdillahu, kala on mo Allah fewni, fama lahu, heɓantaake mo kadi, min mudillin, immorde e majjinoowo. Yo Allah on fewnu en e zurriyaaji men ɗin. Alaysa Allahu, Allah wonaali, bi azizin, ko tedduɗo, zintiqamin, ko o jollette, ko o joyottagol, o woni. Wala in sa'altahum, wallahi sa landike ɓe, man khalaqa as-samawati, ko mbo tagi kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, la yaqulunna, ɓe yeetoto ma, wallahi, Allahu, ko Allah. Qul, wi'u ɓe, afra'aytum, awa yeetee lan non, ma tad'una, ko kon ɗo rewde, min dunillahi, ko hewta Allah. In aradani Allahu bi durrin, si Allah faandanike lan lorra, hal hunna, taw si ɗin, kashifatu durrihi, ɗi huncay lorra Allah kan, ɗi ittay an? Aw aradani bi rahma, maa si o faalanaama lan yurmeende, hal hunna, taw si ɗin, mumsikatu, ɗi jogitoto rahmati, yurmeende makko nden, hara ɗi hewta Allah? Si tawii ɗum ɗo, ɗi jaababuyeeji ɗo ko hiihi, no woni possible, haray no jari ka ɗi rewe. Si tawii woni ɗum ɗo ko négatif, haray moodi jaraa ka ɗi rewe. Nde tawnoo non jaababuyee on ko o, ooye ɗi waawataa kalde ɗum ɗaa, ɗi waawataa accutude ɗum ɗaa. Qul, wi'u, a min on, hasbi Allahu, Allah gaynanii lan, ɓaa kanko himo waawi ɗum ɗoo fow. Min oo ɗoo yonanii lan moodi, alaa ko mi ɗaɓɓa ko mi watta e hoore o. Alayka, ka makko, yatawakkalul mutawakkiluuna, woni ko hoolorooɓe ɓen haani hoolorde. Qul, wi'u, yaa qawmi, ko no yimɓe, i'malu, golle, ala makanatikum, e dow nokkeeli mon ɗin, e dow alhaaliiji mon ɗin, e dow laawi mon ɗin. Kala ko ɓurani on, ɓaa mi yamirii on, on jaɓaali, mi haɗii on, on jaɓaali. Jooni golle onon kala ko ɓurani on. Inni, min kadi, aamilun, miɗo gollude ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri lan ko yo mi gollu. Haray tun non, fa sawfa ta'lamuna, haray anndon, min e mo'on, maa menen e mo'on, man ya'ti, ko mbo arata ɗum, adaabu lette, yukhzi, hara kadi ko hoynayɗe mo, wirtayɗe mo, wa yahillu, jippoo, alayhi, e makko, adaabu lette, muqiimun, ñiiɓuɗe, aroyay ka annduɗon ɗum. Kono hara laawike. Allah daali, inna, min, anzalna, min jippini, alayka, e dow ma, alkitaaba, nde deftere, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, bil haqqi, sabu goonga. Faman ihtada, kala feewuɗo, fali nafsi, ko hoore makko o feewani, wa man dalla, kala majjuɗo, fa innama yadillu alayha, annde aray ko majji ko yanta e hoore makko. Wa ma anta, a wonaali, alayhim, e dow maɓɓe, bi wakiilin, ko a aynuɗo ɓe. Allahu, Allah, yatawaffal anfusa, woni ko warata wonkiiji ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala woni ko hunnata wonkiiji ɗin, hiina mawtiha, saanga ka ɗi maayi ɗon. Ko kanko warata ɗi saanga ɗi maayi ɗon. Wallati, ɗin wonkiiji, lam tamutu, taw ɗi maayaali taw, fii manaamiha, hiɗi ka nder ɗoyngol majji. Ɗin wonkiiji ɗon kadi ko Allah woni hunnude ɗi, ɗi ɗaanoo hunnande togoosere. Fa yumsiku, hannde kadi o jogitoo, allati, kin wonki, qada alayha al mawta, ki o ñaawi mayde ndin e hoore mum, o jogitoo ki ka laahara ton, ka makko ton, hara ki artaali ka ɓanndu. Wa yursilul ukhra, o accita kiya wonki, tawki ko o ñaawi e makki, ko ñaawande mayde togoosere nden, ɗum woni ko wi'etee kon ɗoyngol. O O accitake ki arta ka ɓanndu ila ajalin haa e lajal musamman wi'angal. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗo, wallahi la ayatin, maandeeji mawlanaaɗi, li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓe no miijito. Allahu akbar, en anndi jaka, mayɗo wo ɗaaniiɗo wo ɓee ɗo fof ko waraaɓe. Ko mayde njannde e mayde togosere jaka. Mo maayi, haray on ɗon o hunnaama, hunnande njannde nden, mo ɗaanike o hunnaama, kono ko hunnande togosere nden. Hannde kadi, e jaka o aaya Qur'aan humpiti en wonkiiji mayɓe ɓe wo wonkiiji ɗaaniiɓe ɓe wo ɓe fof maɓɓe wonkiiji maɓɓe ɗin ko nokku ngootu wonata. Ko ɗum waɗi, so on yi'ay kenen ngo wuuruɗo hino hoyɗa no ñaamida e mayɗo, maa no yewtida e mayɗo, maa no yiidi e mayɗo, ɗum ko so taƴii yanii wo ruuhuuji maɓɓe ɗin hawtondiri nokku ngootu. Hannde kadi noon Allah subhanahu wa taala accita ruuhuuji tawɗi ɗin ko hunnande togosere nde woni ko hunnaa e majji, bi maanaa ko ɗoyngol ngol, ɗi arta ka ɓalli, haa ñande lajal ngal timmi, hannde kadi ɗi waree. Ammaa wonkiiji tawɗi ɗin joom mum maayii no hunnanooma hunnande njannde nden, ɗin wonkiiji ɗon, kanko Allah subhanahu wa taala o jogitoo ɗi ka makko. Ndaaree musiɓɓe julɓe, haa hannde a waalaaki ɗaaniɗaa, Allah faytindiri wonki maa kin sikki haray ko hin ɗon ko ki mayki o jogitii ton. Allah ko joom yurmeende, Allah ko garanjo, Allah ko wawɗo, Allah ko dolnuɗo, Allah ko ñeeñuɗo, Allah ko faamuɗo. O aaya ɗo, inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna. O aaya ɗo tun, eno waawa en yonande wonde moodi Allah ko wawɗo. Miijite wonkiiji ko woni aduna Allah on fof ko ɗaanoto. E wonkiiji mayɓe ɗum ɗo fof jiiɓondira nokku ngootu. Wonkiile hino wayi wa ndiyan e ndiyan waawataa senndondirde. Haa hannde Allah faljaali ƴetti wonki mayɗo, artiri e ɓanndu wuuruɗo. Haa hannde kadi o faljaali, o jogitii wonki wuuruɗo, o sikki ki maayi, wonki ki ronki artude, o ɗaano, o yaara ngal, o ronka finde. Ko en wattuyil. Haray hadiise hino jokki ɗo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha awa ahadukum ila firashihi, falyanfidhu bi dakhilati izarihi, fa innahu la yadri ma khallafahu alayhi, thumma liyaqul, 'Bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfizha bima tahfizu bihi ibadaka salihin.'" Ɓe maaki, so goɗɗo e mooɗon arii waalagol ka danki mum, yo honku danki makko kin si o waalo. Sabu o anndaa ko honɗum woni ko lontii mo. Ko faandaa ɗon ko Ibliisa, o anndaa ko honɗum woni ko lontii mo e nder danki makko kin. O jannga o du'aa mo jannguɗen ɗo. Ɗum woni, "Allah, mi wallinii beccal an ngal, ko sabu maa kadi mi ɓantirta ngal. Allah, ɓay si mi ɗaanike ɗo, haray a hunnii lan hunnande togosere nden. Wonki an kin hawtondiri e wonkiiji mayɓe ɓen nokku ngootun haa ka mi fini wo. Jooni, si a jogiti wonki an kin e nder ɗum, ki artaali, bi maanaa a warii lan ka mi ɗaani ɗo, mi immitaaki, ɓay ɗum hino waɗa, mi torike ma ara yurme lan wonki kin naadaaki aljanna lewi. So tawi woni kadi a accitii ki le kadi ki artii ka nder ɓanndu am, ko ɗum woni a muuyii mi fini. Haray reenu ki immorde e kala ko reenataa kon jiyaaɓe maaɗa moƴƴuɓe ɓen." Nelaaɗo maaki, kala e men waalotooɗo, yo honku danki makko kin, o yiltoo kadi o waɗa oo ɗoo du'aa, haray musiɓɓe julɓe wakkiloɗen gollitiren ɗum. Allah daali, "Am ittakhadhu, kaa ɓe jogitike, min dunillahi, ko hewta Allah, shufa'a, tefidiɗɗi." Qul, wi'u ɓe, "Awalaw kanu, e hay si ɗi laatike, la yamlikuna, ɗi maraa, ɗi jogaaki, shay'an, hay huunde e tefoore, wala yaqiluna, ɗi haqqiltaa kadi, ɓe jogitoto ɗin tefooɓe, ɓe jogitoto ɗi tun ko tefana ɓe." Qul, wi'u ɓe, "Lillahi, ko Allah woodani, awa ash-shafa'atu, tefoore nden, jami'an, nde denndaangal, mo ɗaɓɓa e tefoore, yo ɗaɓɓir Allah. Hay Nelaaɗo ɗaɓɓirtaake tefoore, wonaa fere makko feƴƴi ɗon. Lahu, ko Allah woodani, mulku samawati, laamagol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, summa ilayhi, refti ko faade ka makko, turja'una, on ko ruttete ɗon. Wa idha dhukira Allah, si innde Allah nden jantaama, wahdahu, kanko tun, isma'azzat, a yi'ay hino ñoroo, hino ñuɗoo, hino pompoo, hino monoo, qulubul ladina, ɓerɗe ɓen yimɓe, la yu'minuna, taw ɓe gomɗinaa, bil akhirati, laahara on. Wa idha dhukira alladhina, wa idha dhukira, si jantaama, alladhina, inɗe ɗin sanamuuji ɗi ɓe rewata, min duni, ko hewta Allah, idha hum, tawa yo kamɓe, yastabshiruna, hannde kadi hiɓe weltoo, sabu ko ɓe nani kon innde ɗin ɗon. Qul, wi'u ɓe, Allahumma, ya Allah, fatira samawati, kan sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, alimal ghaybi, kan annduɗo ko wirni, wa shahadati, e ko woni e kene, anta tahkumu, ka woni ñaawoowo, bayna ibadika, hakkunde jiyaaɓe maaɗa ɓen, fima kanu, fii kon ko ɓe laati, fihi, e muɗum, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Walaw anna lilladhina zalamu, Allah daali, haray no woodannoo ɓen tooñuɓe, bi maanaa ɓe tooñuɓe hoore mum ka hoore leydi ɗo, sabu ronkugol waɗde ko Allah yamiri ɓe e accugol ko Allah haɗi ɓe. Hakkee ko yiite jahannama ngen hulɓini, hara hino woodannoo ɓe, ma fil ardi, kon kon ka leydi, jami'an, denndaangal, wa mislahu, e yeru mum kadi, ma'ahu, tawti mum, hara fof ko kamɓe jeyi. Si ɓe yii lette ɗen, ɓe anndi ko ɗon ɓe yaata. Wallahi, Allah daali, laftadaw bihi, si ɓe wakkili ƴettugol ɗum ɗo fof, jonna Allah, ɓe sottora ɗum nge yiite, fii hara ɓe naataali e magge. Min su'il adabi, immorde e lette bonɗe ɗen, yawmal qiyamati, ñande darngal. Ɓe sottorayno ndin jawdi, immorde e lette bonɗe ɗen, ñande darngal. Allah non jaabooɓe, min mi lanndinoke on ko siwa hewti ɗum ɗo, on wuddiri ɗum, on jaɓaali waɗude. Min kadi mi memataa hannde, hay si ɓe marno aduna Allah on tew, na fere ma goɗɗo mara ɗum. Wa bada lahum, feeñana ɓe, min Allah, immorde ka Allah, ma lam yakunu, kon ko ɓe laatanooki, yahtasibuna, eɓe sikkuno feeñay. O aaya no hulɓini, no jeyaa aayeeje ɓurɗe hulɓinaade ɗen e Qur'aan ɗo. Feeñana yimɓe ɓen piiji ɗi ɓe sikkaano feeñanay ɓe. Piihoy buy hiɗa wooli, hiɗa hooli ɗum ɗo ko sanaku yaagal ma denɗuɗo yaagal ma ƴeekira yaagal, ma ɗum ɗo ko ɗayre yaagal ma ko majjere yaagal, ɗum ɗon tawetaake e piiji ɗin. Ɗum ɗon tawoytaake e hasboore an hiɗa sikka ɗum. Jooni non Allah daali ɗo, feeñana ɓe kon ko ɓe miijaano feeñanay ɓe few, na fere ma ko ɓe miijinoo kon kañum feeñay. Miɗo faala yo en eto hara gunndoo men on e kene men on hino fota. Taa tawa no woniri non goɗɗo si yii kene men on en hulaa goɗɗum, eto ɗen kadi hara si goɗɗo yii gunndoo men on hara kadi en hulataa mo, en hersataa mo, en ugginotaako e ley koyɗe makko, ɓay jaka ɗum anndoyto. Wa bada lahum, feeñana ɓe, sayyi'aatu, boneeji, ma kasabu, kon ko ɓe faggitii kon denndaangal. Wa haaqa, jippoo, bihim, e maɓɓe, ma kaanu, kon ko ɓe laatii, bihi, e muɗum, yastahzi'uuna, hiɓe jala. Wa idaa massal insaana, si meemii neɗɗo o durrun, lorra, tampere satteende, da'aana, yi'aa himo nodda men non jooni, himo toroo men, summa idaa khawwalnaahu, refti si men waylitii nden satteende ɗon, ni'matan, men wattii neema, minna, immorde ka men ga, qaala, o daroo, o wi'a, au lieu de o yettu men, o weltanoo men, naa ɗum o waɗata. O wi'a, innama uutiituhu, anndee min ko mi okkiraa ndii jawdi ɗoo, ala ilmin, ko sabu ganndal an, ko sabu tekniki an, ko sabu ƴoyre an waɗi haa min mi okkiraa ngal ganndal ɗoo. Hannde kadi ko ɗum woni o daroo o woola ɗii ɗoo konnguɗi sabu majjere. Tawi naa ɗum haanunoo, Allaajo mo o noddunoo on haa ittani mo kaa ɗoo, ndee ɗoo satteende. Ko o kadi o haanunoo weltanaade, ko o kadi o haanunoo jarnude. O daroo, naa o haanunoo ɗo wiide min ko mi okkiraaɗo ɗoo ko sabu ganndal an. E maana, sulhin wa khayrin allamahu Llahu minni, ko ko Allah anndini lan. Bal si ko woni, hiya ɗum ɗoo fitnatun, Allah subhanahu wa ta'ala on daali ɗum ɗoo ko jarrabuyee. Kala mo yiɗaa comportori ni maɗɗi ko ngol ɗoo konngol, anndu ko jarribaaɗo. Walakinna ko woni tun, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Qad qaalaha, gomɗii wowlino sifa ngol konngol, alladina, ɓen, min qablihim, aditiiɓe ɓe. Fama aghna, nafaano dunci, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaksibuna, ɓe faggitoo, ɓe halkino. Fa asabahum, heɓuno ɓe, sayyi'atu, boneeji, ma kasabu, ko ɓe faggitii kon. Walladina, ɓen, zalamu, tooñuɓe, min haula, immorde ɓe fewnditiiɓe ɗoo kadi, yo ɓe jokku. Sayusibuhum, aray heɓa ɓe, sayyi'atu, boneeji, ma kasabu, kon ko ɓe faggitii, wa ma hum, ɓe wonaali, bi mu'jizina, laawotooɓe Allah. Awalam ya'lamu, e ɓe annda, anna Allaha, no Allah, yabsutu rizqa, himo yanñana arsike, liman yasha, wonande on mo yiɗi yanñande, wa yaqdir, himo faaɗinana on mo yiɗi faaɗinande. Yo Allah waɗ en ka jeyaaɓe ɓe o yiɗi yanñangol. Inna fi dhalika, annde woni ɗum ɗoo, la ayatin, maandeeji, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe no gomɗina. Rahmatillahi, e qul wi'u, ya ibadiya alladina asrafu, kono yo jiyaaɓe am feƴƴintinɓe boneeji, bakkatuuji, ala anfusihim, e dow wonkiiji mu'um. Muhammadu, yaw noddanaa lan ɓee jiyaaɓe Allah waɗuɓe bakkatuuji haa feƴƴiti, waɗi boneeji e kirimji ka hoore leydi ɗoo haa feƴƴiti, yeetano lan ɓe, la taqnatu, wota on taƴo, min rahmatillahi, immorde e yurmeende Allah nden few. Allah no waawi on yaafaade bakkatuuji mon ɗin, o yoɓira on aljanna kadi. Inna Allaha, annde no Allah, yaghfiru dunuba, himo yaafoo bakkatu, jami'an, denndaangal. Alaa bakkatu ko o njanɗi wo ko o njanɗi, mo ibnu Adama faggitotoo, o tuuba adi mayde nden arde nannga mo, Allah subhanahu wa ta'ala ronka jaɓude tuubu en. Allah ko yaafotooɗo denndaangal bakkatuuji ɗin. Innahu, no Allah, huwal ghafuru, kanko woni yaafotooɗo, arrahimu, yurmeteeɗo. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi hay ka Allah daali ɗon, faman qatala mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannam. Woɓɓe goo inni wo hay tewiiɗo pas wari gomɗinɗo, ɗon non ko tafsiru mo duwaaka yanñeede fii wota yimɓe ɓen, bi maana wakkilano wargol tagoore nden, fii wota yimɓe ɓen suusu e ɗum, kuura so e ɗum. Woo, ɓe inni kamɓe, no woodi joomiraaɓe gannde wi'uɓe, hay tewiiɗo pas wari gomɗinɗo, so tuubi o laɓɓini, e tippude e o aaya ɗo, adi malakal mawtu arande mo wonde jaɓete o. Parce que ko Allah daali ɗo, Allah ko yaafotoɗo bakkatuuji denndaangal. Himo annduno wargol hoore hino ton, kono o ittintinaali. Hadise no jokki ɗo, ko feƴƴuno e fewndo e Bani Israil. Hadise on ko ƴettaaɗo e Abi Sa'idin al-Khudri, ko ƴetta e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fii oo ɗo gorko warɗo wonkiiji 99 e hoore bewre e hoore tooñe. O wari 99 yimɓe. O ninsi non, o huli, o aani, o maapi, o yehi, o lanndi rewoowo Allah jeyaaɗo e Bani Israila, kono o jannga ko imaanu e aqiida woodi, mo rewa Allah moƴƴa, kono ganndal alaa. On anndi ɗum ko poson. O ari, o lanndii mo, "Jooni min mi warrii ni ko raɓɓiɗi kon, miɗo faalaa tuubude kon no mi warrata." Nde tawnoo ko o rewoowo Allah, ko o jogiiɗo imaanu, kono ganndal alaa, o jaabii erreur. O inni, "Hey, an on tuububuyee on alanaama. An on tuububuyee alanaama." Kanko rondiiɗo bakkaatu warɗo 99, fa qatalahu, o wari on ɗon kadi kisan, wa akmala bihi mi'a, o timminiri on ɗon wonkiiji 100. Thumma sa'ala aliman min ulama'ihim, refti o landoyi jannguɗo immorde e jannguɓe makko, maɓɓe kamɓe Bani Israila, on ɗon ko marɗo ganndal rewoowo Allah, taw si mo mari tuububuyee, o wi'i no woodani mo tuububuyee, ko yo iw e ndi leydi ka bakkaatu on ka woni waɗde ɗon, o yaha e ndi leydi to, ɓen ɗon ko yimɓe moƴƴuɓe won ton, o wakkili, o waɗi ɗum. Ɗa o yehi ɗum e haa ka o yahata ɗon ka nder laawol, Allah hoddiraali yo hewtoy, o maayi ka hakkunde. Malaikatul adabi wubbi ari inni ko kañum jeyi, ila o taga o waɗaali moƴƴere. Malaikatul rahma wubbi ari wi'i ko kañum jeyi, sabu o tuubi o laɓɓini ko raɓɓiɗi kon. Qissa on no juuti seeɗa, kono Allah subhanahu wa ta'ala on suufi mo. E qissa on hino juuti ɗon, gokkun en nodday ka numéroji fii yen ɓeydu yen ñaade raɓɓinɗino ɗen. Allah on suufi mo dow ko raɓɓiɗi kon haa o woni aaden aljanna, wondude e raɓɓinɗinagol qissa ko wonɗen kon, ɓaara en waawataa addude fof muɗum. Donc, haray musiɓɓe julɓe, waɗugol bakkaatu no boni. Kono hino ko ɓuri bonde kon, ɗum ɗon ko jooɗodagol e bakkaatu on hara tuubaali. Si tawii a waɗay bakkaatu a tuubay, kala bakkaatu mo waɗɗa a tuubay, haray wuri an hiɗa moƴƴi, hiɗa hitti ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri mo waɗataa bakkaatu on. Wa anibu, koni tuubee, ruttoɗon, ila rabbikum, faade ka Joomi mon, wa aslimu lahu, jebbilanoɗon mo, min qabli, ko adii, an ya'tiyakum, arde on, al adabu, lette ɗen, thumma la tunsaruna, refti non hara on wallataake. Wattabi'u, jokkon, ahsana, ko ɓuri labeede, ko ɓuri moƴƴude, ma unzila, kon ko jippina, ilaykum, faade e mo'on, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, min qabli, ko adii, an ya'tiyakum al adabu, lette ɗen arde on, baghtatan, e juhaye, wa antum, tawa onon, la tash'uruna, on so'aa anndude, on miija. An taqula nafsun, fii wota wonki wi'oy ñande darngal, ya hasrata, e ninse an yo, ala ma farrattu, e dow ko mi welsindi, fi janbillah, e baŋŋe Allah ɗen, mi hittini, mi annditi, fii aduna tun, mi yejjiti fii ko Allah kon mi welsindi fii ɗum ɗon, e jallo an, e ko mi heɓi. Wa in, si ko ni jaka, kuntu, mi laatike, lamina sakhirina, ko mi jeyaaɗo e perduɓe, ko mi jeyaaɗo e hayruɓe. Allah daali, ɗo yo non wonki wi'oyde ɗum ɗo, tawa ko woli ɗum ko wonaali no nafaki, bi maana gomɗini Allah. Aw taqula, ma fii wota ki wi'oy an, law anna Allah, hara Allah hadani, o fewnuno la, min kadi la kuntu, mi laattono, minal muttaqina, jeyaaɗo e hulooɓe Allah. Donc, amo Allah subhanahu wa ta'ala on fewna ala, mo o majjini kadi ala. Ko suɓiiɗo peewal, o ɓeydana mo, suɓiiɗo majjere, o ɓeydana mo. Aw taqula, ma fii wota on ki wi'oy, hina taral adaba, tuma nde ki yii lette ɗen, law anna li, hara hino woodanno lan, karrata, ruttorgal, fa akuna, mi laatotono, minal muhsinina, jeyaaɗo e moƴƴinɓe golle. Bala, o jaabe, waawataa wonde ɗum feƴƴanooma, qad ja'atka, gomɗi ariino ma, ayati, aayeeje an ɗen ka aduna, fa kaddabta biha, fennuɗaa ɗe. Wastakbarta, mawnintinɗaa e jaɓugol goonga kan, wa kunta, laatiɗaa, minal kafirina, jeyaaɗo e heeferaaɓe. Wa yawmal qiyamati, ñande darngal, taral ladina, yiyay ɓen, kadabu, fenuɓe, ala rabbihim, e dow Joomi maɓɓe, wujuhuhum, hara geece maɓɓe ɗe, muswaddatun, hino ɓawli mik, annde satteende e ko ɓe wondi ɗon kon. Allah daala, alaysa fi jahannama, e jahannama wonaali, maswan, ko ngen woni werde, lil mutakabbirina, wonande mawnintiniiɓe ɓen, nge wonanii ɓen werde. Wa yunajji Allahu, Allahu ino danda, alladina, ɓen, ittaqaw, hulɓe Allah, bi mafazatin, e sabu malooreeji maɓɓe ɗin, la yamassuhum, memataa ɓe, assu'u, bone, wala hum, ɓe wonaali kadi, yahzanuna, sunoytooɓe. Allahu, Allah, khaliqu, on taguɗo, kulli shay'in, kala huunde, wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, wakilun, ko aynuɗo. Lahu, kanko woodani, maqalidu samawati, tugale kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Ko kanko jogii ɗum, kanko anndi fii mum. Walladi, oo ɗoo Allaajo, kafaru, yedduɗo. Walladina, ɓee ɗoo, kafaru, yedduɓe, bi ayatillahi, aayeeje Allah ɗen, afwan. Lahu, hino woodani mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, maqalidu samawati, tugaale ɗen ka kammuuli, wal ardi, ka leydi fof kanko jeyi. Walladina, amma noon ɓen, kafaru, wonɓe yeddude, bi ayati llahi, aayeeji Allah ɗen, ulaika humul khasiruna, ko ɓe woni perduɓe, yo Allah dandu en. Qul, lanndano lan ɓe, afa ghayra llahi, e ko hinaa Allah, ta'murunni, woni ko yamirton lan, an a'budu, nde mi rewata, ayyuhal jahiluna, ko onon yo majjuɓe. A woni ko on ɗon lan yamirde. Walaqad uhiya, gomɗii wahaynanooma e am min. Walaqad uhiya, gomɗii wahaynaama, ilayka, faade ma Muhammadu, neeɓi. Wa ila alladina, wahaynaama kadi faade e ɓen feƴƴunooɓe, min qablika, aditiiɓe ma, wonde honɗum ko an mi ɓuri yiɗude, ko an mi ɓuri teddinde, ko an ɓuri hittinde fii mum, ko tagaa kon fof ko sabu ma tagiraa, kono hakke ko sirku mettata lan, an e hoore ma, la in ashrakta, wallahi si a sirkii, la yahbatanna, wallahi bonay, amaluka, golle maa ɗen ɗen pecere, wala takunanna, wallahi a laatoto, minal khasirina, jeyaaɗo e perduɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en, yo o waɗ en tuubooɓe rutto, o waɗa en e jonnitayɓe ɗimmooɓe muɗum ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin e kala ko duwaɗen ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on daali, bal si ko woni Allaha, Allah, fa'budu, woni ko min on ɗo mi rewata. Fa'budu, rew on. Bal si ko woni Allaha, Allah, fa'budu, rew on ɗon, wa kun, laatoɗaa, mina shakirina, jeyaaɗo yettuɗo neemaaji makko ɗin. Wa ma qadarullah, ɓe non ngoy teddiniraali Allah haqqa qadri no haana teddinireede non. Wal ardu, leydi ndin, jami'an, ndi denndaangal, qabdatuhu, mi tamoyay ndi, yawmal qiyamati, ñande darngal ka junngo am. Was samawati, asamaaji ɗin fof kadi, matwiyyatun, ko taggirteeɗi, e bi yamini, junngo makko ñaamo ngon. Subhanahu, laaɓal woodanii mo kanko Allah, wa ta'ala, o toowi, amma yushrikuna, gaay ko ɓen sirkude kon. Wa nufikha, wutte, fi suri, kala duru, fa sa'iqa, faɗɗe, man fi samawati, kala ɓe wonɓe ka kammuuli, wa man fil ardi, ɓe wonɓe ka leydi, illa man sha Allah, so wonaa ɓen ɓe Allah yiɗi wota faɗɗe. Ɓe wi'i en nokku goo no jeyaa ɓen waliyaaɓe Allah ɓen e yanɓe shahiidi ɓen, wallahu a'la wa a'lam. Tumma nufikha, refti wuttoyee, fiihi, e nder mayru kayru aladuru ndun tigri, ɓaawo feƴƴi 40, ko balɗe, ko duuɓi, ko lebbi, en anndaa, ko jonte, en anndaa. Ɓaawo on 40 feƴƴi, wuttite e mayru, ukhra, wuttaandu go'o, bi maana immintinirndu ndun yimɓe ɓen, fa idaa hum, tawa yo ɓe fof maɓɓe kamɓe, qiyaamun, hiɓe dari, yanzuruuna, hiɓe ndaara. Wa ashraqatil ardu, leydi ndin jalbiri, bi nuuri rabbiha, annora, ko ɗum woni joomi mayri o. Wa wudi'a alkitaabu, ko ɗum woni talki ɗin wallina, wa jii'a, ara, bin nabiyyiina, annabaaɓe ɓen, wa shuhadaa, yanɓe shahiidi ɓe, wa qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil haqqi, sabu goonga, wa hum, kamɓe, laa yuzlamuuna, ɓe tooñataake. Wa wuffiyat, yo ɓe jonnite, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, ko ki golli ko, wa huwa, tawa ko kanko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima yaf'aluuna, ko ɓe golli kon ka aduna. Wa siiqa, sogge, alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, ila jahannama, zumaran, tawa ko ɓe dente, dente, dente. Hatta ida jaa'uha, haa si ɓe arii ɓe hewtii ka yiite ngen, futihat, uddite, abwaabuha, dambuɗe yiite ngen, ɗum ko dambuɗe jeeɗiɗi. Wa qala lahum, wi'ana ɓe, khazanatuha, malaa'ikaaɓe aynuɓe yiite ngen, enen, onon kon no wondi ko yiite on ɗon naatude. Alam ya'tikum, e araano on woni onon rusulun nelaaɓe, minkum, tawɓe ko jeyaaɓe e mooɗon, yatluuna alaykum, ɓe janngana on, ɓe waajoo, ɓe hulɓina, ayaati rabbikum, aayeeji Joomi mon ɗen, e ɗum waɗaali ɓen no waɗi. Wa yundirunaka, hiɓe hulɓinire, bi liqa'i yawmikum hadha, hawrugol e ngal ñallal mon ɗo. Wa yundirunakum, ɓe no hulɓinira on, waajoo on, liqa'a yawmikum, fii hawrugol e ñallal mon hadha ngal ɗo. Qaalu, ɓe inna, hee, bala, oye, ɗin ɗon fof alaa ton, walakin, si ko woni, haqqat, tabiti, kalimatu rabbika, konngol Joomi maaɗa ngol, alal kafirina, e dow heeferaaɓe, wonde ɓe lettoto aduna, wonde ɓe lettoto. Qila, wi'a, idkhulu, naate, abwaaba jahannama, ka dambuɗe yiite jahannama, khalidina, ko luttunteeɓe fiya nder ton. Ko ɓe ensemble non kadi woni ko wolta ɗum, wonaa gooto. Qila, wi'e, udkhulu, naate, abwaaba jahannama, ka dambuɗe yiite jahannama, ɗum dambuɗe jeɗɗi, khalidina fiha, ko luttinteeɓe nder ton. Fa bi'sa, boni, maswal mutakabbirina, werde mawnintiniiɓe, yo Allah dandu en. Wa siiqa, sogge kadi, alladina, ɓe ittaqaw, hulɓe, rabbahum, Joomi maɓɓe, ila aljannati, na ɓe gokka aljanna, zumaran, ala ko ɓe dente, dente. Hatta ida jaa'uha, si ɓe hewti e ɓe hewti ka aljanna, wa futihat, uddite, abwabuha, dambuɗe aljanna on, ɗon kadi ko ɗe jeetati. Wa qala lahum khazanatuha, malaikaaɓe aynuɓe aljanna on wi'ana ɓe, salamun alaykum, assalamu alaykum, ɓutti hoore mon, tibtum, on laaɓi, fadkhuluha, naate aljanna on, khalidina, ko on luttooɓe, bi maana ɓe wala ɗi konnguɗi ɗo ka mantugol moƴƴinɗo on. Wa qalu, ɓe wi'a sakkitorde yewtere nden, Alhamdulillahi, yettoore nde woodani Allah, alladi o sadaqa wa'adana, wa'adahu, goonginanɗo men fodoore makko ko fodi ko wonde Nelaaɗo makko on foolay. Wa awrasana al arda, o ronini men leydi ndin. Natabawwa'u, meɗen hoɗa non hannde jooni, minal jinnati, immorde e jinnaaji ɗin. Haythu nasha'u, nokku kala ka men faala. Meɗen takko, meɗen hoɗa, meɗen honna minal jannati, immorde ka aljanna, afwan, immorde ka aljanna. Haythu nasha'u, nokku kala ka men faala, fa ni'ma, moodi moƴƴi, ajrul amilina, njoddi golluɓe ɓen sifa ɗee ɗoo golle. Yo Allah newinan en, o huura en gollugol sifa ɗen golle. Allah daali, wa tara, a yi'ay, al malaa'ikata, malaa'ikaaɓe ɓen, haaffina, hiɓe sappini, min hawlil arshi, ka senngo dow arshi dow hiɓe ara. Yusabbihuna, tawa hiɓe subbuhino, bihamdi rabbihim, ɓe yetta innde Joomi maɓɓe nden. Wa qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil haqqi, sabi goonga. Wa qila, ɓe wi'ane, alhamdulillah, awa yettooje ɗen woodani Allah, rabbil alamina, jeyɗo winndere nden. Ko ngol konngol ɗoo ɓe sakkitotoo wowlude. Ka suuratu Yunusa ɗoo to ɓe inni,